musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV on calminama on jettama moni kala inde mum e yettode mum to woni eno woniri a salminama kaddi salamu enɗam e salamu yidde neti e netare e sababu meɗen hande darade ɗo e oɗo kikiɗe eɗen keeɓi kibaru belɗo kibaru mo ganduɗa ko kibaru foftere kibaru jaam wonande rewɓe meɗen e wonande kadi yimɓe takkiɓen e taariɓen oɗo musidɗo meɗen biyeteɗo Jakaria Sisoko to Ñamanari mo tawe to galle baba men Ceerno Kanjura Sisoko toon to Ñamanari. Kibaru o holliri kanko Jakaria omo jogi masiŋaji ngunoji. Masiŋaji ɗi noon ko ɗi ɗiɗi, machine cottowo e machine duufowo. ɗum noon wona teddugal ɓiɓɓe Ñamanar, teddugal kadi rewɓe Ñamanar. prix makko kadi sattani nde tawno ko yidde wallude kadi musidal ngal ko yidde wallude kadi rewɓe Ñamanar beele foftere nde wawa yarude yeeso. Jakaria o wi haɗani ɗon, o wi poti ko buuɗi 4 dalasi, poti ko buuɗi 4 dalasi. ɗum woni to machine duufowo e to machine sottowo. ɗum ko teddugal moɗon. e ɗum noon on calminama on jettama goto foof to woni ene woniri inde mum e yettode muɗum. so yawti ɗon kadi kanko Jakaria Sisoko omo acci ɗo noddirel makko ko ɗum woni numéro makko téléphone. sa yiɗi kadi en hebde ko laaɓi aɗa wawi noddude numéro Jakaria sa ari a tawi ene uddi ƴefta numéro o nodda kanko Jakaria Sisoko beele wawa humpitade holto o woni eno o woniri beele o wawma andinde to o woni o wawa kadi arde o waɗanma ko jiɗɗa ko e faade golle makko ɗe nde tawno golle ɗe ko golle labtuɗe. masiŋaji ɗi ɗi moƴƴi ala kulli sey. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on calminama on ñagama kadi du'aw nde mbaweten kadi du'anade Jakaria Sisoko nde Allah nawrata golle ɗe kadi yeeso. Allah ɓeyda kadi masiŋaji goɗɗi ɓurɗi ɗiɗo tawa ko e dow inde makko kanko Jakaria Sisoko e tawa neɗɗo sa daranima jaam a daranima laaɓal inchallahu Allah walluma. ɗum noon yo Allah wat jaam barke du'awji jinnaɓe men e seerenɓe meɗen kadi ñagaɗen tan ko kawral e jokkere enɗam beele golle ɗe wawa yarude yeeso. ɓe tedduɓe kala kumpaɗo Ñamanar TV aɗa wawi yaade to YouTube mbaɗa subscribe abonné, ɗum français wi abonné, walla so ɗum ala jaaha TikTok ɗon foof sa yeehi ɗon a windi Ñamanar TV ma a yi kumpitoɗa kadi gueɗe maɓɓe kamɓe Ñamanar TV ene ɓe gollirta e golle maɓɓe ɗe kadi no jarata mbawa hen famde kadi keeɓa no pamirɗa famamuya. walla si ɗum ala nodda noddirel kanko Ceerno Sirayel Sisoko wawa hebde ko laaɓi. ɗum noon bandiraɓe on calminama en garduno ha ɗo inchallah.